on calminama musidɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV rewɓe e worɓe sukaaɓe e mawɓe mo kala ɗo woni eno woniri salminama salminago teddugal salminago diine min jaarnima on e gilli mon e ayaw mon jamma e ñalawma suwa kikiɗe dañanno hoɓɓe e kala saaha mbaɗɗen yewteweteno koɗo galle hande noon ko koɗo tedduɗo dañƴen walla mbiyen ko hoɓɓe tedduɓe dañƴen hoɓɓe tedduɓe ɓe dañƴen ɓe ko Ibrahima Baraka Ba mo ganduɗa ko musidɗo ko tedduɗo gila hanki tawi wona hande neɗɗo jiɗɗo hoore mum neɗɗo jiɗɗo leñol mum neɗɗo jiɗɗo ko wone dow muɗum ko neɗɗo ganduɗo leñol ko ma tampane ganduɗo leñol ko ma darane hande min gamata arde ɗo min joddo e makko kanko e cuddiɗo makko e ɓinguel meɗen Ibrahima Baraka mbi darde makko e leñol ngol no mantini ceerno Ibrahima ko adde fof mi mbima bisimilla a ari e galle ma galle mo jeyɗa mo ɗaminoɗa kadi ma are muɗum saabu nde Pindi TV fuɗɗi nde aɗa jeeya e yimɓe walla ko an ɓoyi idi wadde fedde mbaɗanɗa amin fedde o wallide Pindi TV ko joguiɗa e poos ma mbawnuɗa yimɓe mbaɗɗa calendrier mbaɗɗa bikuji mbaɗɗa naɗɗa e laaɗe ɓuuɓol sowanima nangue jagganima kala ko dañoɗa hen ndendinɗa nelduɗa min ga henna wadde aɗa ɗamnino oɗo ñalawma ma woot so wona ɗo garɗa ko ñalawma mo ganduɗa wona golleteɗo walla heeɓe ko jippiɓe kamɓe fof ma tawɓe ɗo saabu teddugal ma yettima ɗo golle ma jettima ɗo inde ma yettima ɗo kadi ko inde moƴƴere yetti ɗo a neli ɗo yimɓe a neldi ɗo jaydiyankoɓe a neli ɗo nalankoɓe a neli kala fannuyanke yoɓe gara Pindi TV oɗo ñalawma no mawne amen min gaccitama hay goto ko minen kon ɗo gara min joddo e ma an e galle ma min bismama e galle ma min bismima Sokhna Hawwa cuddiɗo men o amin ñaagomo yaafuya nde wonno yaafuya momi ñaagoto suddiɓe amen o suddiɓe amen ɓe jamma e ñalawma suwakiɗo foof sa wone e yaade haaju leñol sa renaki wadda ko ngakki e galle min ñaguimama yaafuya Sokhna Dieynaba min ñaguino yaafuya saabu sukaɓe ko fotɓe wondede ko fotɓe nehede mais sa wone leñol ɗum wona hunde wemde ko wiide on tan garɗo ɗo o koye galle o jeeya golle makko moƴƴe jiiɗi ɗo teddugal makko idi ɗo noon ceerno Ibrahima Baraka Ba walla Ibrahima Ba bisimilla ma e galle ma min dokkuma konngol waɗi fof ko weltare tan arden ɗo e Pindi TV kadi mi salmi dendagal liggotoɗo ɗo guila mi yetti kadi kaw Dawda Dia ha kaw Abou e waɗɓe sababu ha gandumi Pindi TV holno kaalidu jaat kanko jokkodirno e joom suudam Hawwa Sow ha gandumomi ha jokkodirmin won e guila puɗɗimi andude on kadi machallah kala mo noddumi yo akɗo ko en nalankeɓe on nangaten ha tiiɗ accès o ne on mbaɗi facilité accès o mbaɗi welti hen kadi no fewi mbaɗi yetta kadi Tijane to Sar mo jokkodirmi jamma ñalawma hokkami information ji o kadi minen caggal leydi kadi min profecte ko Pindi TV ko ɗum yewtata min ɗum walli min no fewi ɗum waɗi hamin belti e télé o hamin ñaagui Allah tan yo yaaru yeeso min ñaagini kala liggotoɗo gurdam juɗɗam e battane moƴƴe ɓenne o jarama no fewi min beltima no fewi garal amin ɗo en guila ñande o haalanimi jokkudal meɗen e ko tijjenete ɓeydi hen ko fay ñallangal hannde ko wiide bandiraɓe ɓeddande ma no mantini alay saago noon min mbaɗa ko wayni haɗanno ko waɗede photo e nder réseaux sociaux kono ɗum ɗo koye nder Pindi TV waɗete saabu ko ɓesgo Pindi TV er ɗo Sokhna Hawwa min mbima bisimilla e galle ma min jettima min jarnimama min dokkuma konngol caggal nde garɗa ɗo e galle ma assalamu aleykum mi salmini kala liggotoɗo ɗo e Pindi TV mi salminima an kaw Abou e Tijane to Sar mi salmini kala liggotoɗo ɗo en min mbiya tan min belti hannde min goni koye Pindi TV on jarama on jaɓɓima on bismima ɗum no wiyete tan ko yo Allah yoɓ minen min jeeɓa Pindi TV no fewi caggal leydi on jarama wona bawɗo haalde no fewi yo Allah teddino yo Allah teddino yo Allah yoɓ moƴƴere
on jarama ko den ciaren onon yeɓoɓe amin jetta on e hol jewte ɓurɗon yidde ko cikkuɗon so ɓeydama ina weeli walla hol jewte ɗe ngalaɗo poɗɗe waɗede ɗo jewte ɗe fof ne beeli fof min jeeɓa toon fof machallah fof min jeeɓa fof ne weeli ne yuɓɓi no feewi wona bawɗo haalde noon jarama tan min jetti on no feewi yo Allah yoɓ moƴƴere oɗon mbawno wiide kadi ɗum ɗo fof tawani on hen gaccuɗon ko haajuji moɗon e hammuji moɗon garɗon bismi min jaɓɓi ɗum toɓo gona wayi hawde e hewde embouteillage o foof haɗani on hannde aɗan ɗo jooɗi aɗa jogui haajuji ha heewi ɗum no wiyete tan ko balɗe juɗɗe battan moƴƴi yo Allah yettin anniyaji moɗon e fandare moɗon kala liggotoɗo ɗo kadi yo Allah rokku ɗum sago muɗum joni émissionŋaji rewɓeɓe émissionŋaji worɓe hono ɓurɗo welde mbasa jinggude émissionŋaji rewɓe ɗi e worɓeɓe émission ngaji rewɓe ɗi ɓuurmi wawde yebde min surtout fo émission ɗum ɗo no wiyete mo suka debbo goɗɗo waɗata no wiyete to ɓuuri jalnade tan juddi jeerijo émission juddi jeeri o ɓe ɗanta pular ɗo min ciivi ɗum no feewi hay tijanete kadi émission ngaji muɗum ɗi kadi machallah foof ne yeeɓe tan kono mo juddi jeeri o kam ne weeli par ce que ne jalni wiyete tan ko yo foof yo yaaru yeeso foof min jeeɓa kadi journal kadi Mamadou Moussa e Aïtara mbaɗata o wallay kamɓe fof ɓe jettama kadi ɓe mantama telle ɗe tan ñaaga tan ko yo yaaru yeeso ha ɓuura ɗo goto fof kadi wawa yitade hen hoore muɗum minen kam to min jiiti hen koyen par ce que ɗum min jeeɓata jarama Seydi Diop yo Allah yoɓ moƴƴere jarama Allah tigi noon no mbiɗa ni ko noon ko jarnade on kala ko waɗa ɗo ko noon mbaɗana no mbiɗen ni ina wawno gaaɗo hannde tawa andanani kaaɗo haala kamen kaalɗo gollal musidɗo no mantini saabu ko adi oɗo Covid Espagne naaɓe kaalde amen wonde o haalde mumen ƴettuɗo équipe Pinde TV naw ɗum toon tawa ina wawa gollade wooda ko dañi hen taw no arta ɗo ɗum wona hunde wemde no feewi ɗum ko miijo ngo heewɓe meeɗan ɗum wadde ceerno Ibrahima oɗo saaha joni toon ina faaɗi an mo ganduɗa a yippinde TV tan natɗa hen jaranma wadde hen calendrier wadde hen jawdi ma aɗa rewa yimɓe ɓe jaɓa ɓe calo hol ɓete ngo mbaɗanta min hannde wiide min sinno ko sago ɓeydon ɗe jewte walla mbaɗon ni walla mbatton ni jewte Pinde TV ɗe minen so Allah kanji fof eɗi beeli kam fof eɓe mbette hen hakkillaji kadi ko pulaar haalete hen jagani neɗɗo e waɗa traduire duuɓi ɓennuɗi min jaɓanno ko ɗum ɗo jolfuɓe ko wayno lewru korka mais joni kam machallah foof koye pulaar watte min jeeɓa min belti hen min ñaagui Allah tan yo yaaru yeeso min ñaagini télé o yo won télé mawɗo enen fof jiitoɗen koye mumen wonko weltare tan minen kadi min continue tan liggade wallodirde moon hamin mbawa to banggue juɓɓude ni to banggue lowdi ndi kanƴi fof koɗe gonga saabu sa emin namdina ɗum an wona yeeɓiyanke saabu somin mbaɗi ɗo ko fewani ma won aɓe ma mbima ande télé ma o yimɓe ma mbinoɗaɓe mbaɗini walla yimmaɓe sinno ko sago ha sabanagam o min jaggiranima ko caggal gonɗa ko hen nder hen jeeɗa saɗa jino wasima panta e amen Pinde TV e jewte ɗe e lowdi ndi e son uji ɗi e émission uji ɗi holko mbassirɗa bon image o kam joni machallah ne ɗumi banggal sonorisation tan seeɗa mbo sikki woɓɓe ko ngakki hen seeɗa sahaji e banggal kadi ko mbiɗon abonnement oɗon mbaɗa annuel mi haaldin ɗum e Leyla Diat mi wimo sinno ko sagam joni ɓe mbaɗana sino promotion walla ɓe guddita ɗum ɗo hakki lewru walla lebbi ɗiɗi ɓe jeeɓa taw jaɓata so weeli ɗumen comme ça somo puɗɗima abonnement o taw yimɓe ne mbawi nadde hen kono so pini tan ɓe mbaɗi hande abonnement 100 € lewru walla hitande ɗum woodi ɓe meeɗa yebde ɗum taw mbiyata ko jaranani ɗumen jour walla 20 jours comme ça somo puɗɗima abonnement ne wawi yimɓe jiito hen koye mumen walla mbaɗon taw wona hitade par lewru taw ɗo e wadde abonnement lewru walla lebbi ɗiɗi walla lebbi tati mi haaldini ɗum e Leyla e miijam mino jarama on jarama no mbiɗen ni ɗum ɗo ko seeɗa mo famɗani oɗo ko Ibrahima Barka Ba e Hawwa Sow wondude Dieynaba Ba ko kamɓe garɗo hannde ɗo e Pinde TV en mbi kanko Ibrahima noon ko kanko idi noddude haalde kaldude jaaj
waɗanen calendrier ji duuɓi ɗiɗi on waɗa calendrier ji o itta kadi o nawayi foyer ji o nawa yimɓe o yeeya wonde ko dañi o nelda ga henna wadde so ari ɗo koye galle makko wawi alaa sago teddinan mo noon ceerno Ibrahima Ba Allah jarama golle ma jooɗi peewi sokhna Hawa jarama golle ɗe jooɗi peewi ɗum noon mataw garmi tan koye sokhna Dieynaba hay soko minta joyyi Allah jarama en jarnima cameraman Pindi TV wonɗo ko Mansour Sow hande heɓe dawani en jetti Tidiane Sarr garɗo e mabɓe o wondude omo ganduɗa ko gandu Ly e omo ganduɗa ko Moussa Oumar Bari ko Abou Diop ɗo noon yewta nde haala o gongol so Allah lamɗo a jaaɓi